ambassade nde wotere kono mi rongu woni ni deesumen lamɗude ɗo Allahu akbar. Joni min mi anda ɗo ko watta joni ɗo andara meɗen hoore ma linda par ce que si ɗon no yewtima ko yewtete kon fof sukaɓe ne ɗo faalaɓe ɓeyi a wi an mo nanguɗa ɗa on accitata jon ɗon no gasa so accitima accitemo sa nami sa noddi goɗɗo mo duwa ƴedde sa yo ala ƴedde hara yo faala o naati e mofo ma faare min ɗo mi ɓenami fenamo ɗum ɗo an nilen joni fe wallahi toni Allah moƴƴinan men toujours men ko suuɗiniramo Faykum Subhani Faykum Nomi nulan ɓiɗɗo an gongo ara mi yewtiti ha min famodiri min e makko joni mi ƴetti Safiyatu mo an mi ɓokkima ambam bilillahi wali rasul hunde alandaka so wona deng haray ko ɗum moƴƴere noon feƴƴa ɗo wosa nani barki ko ha ɗo laaɓa ni nan ɗamari barki saabu ko yangiɗa ko fof yande natutuɗa nder ɗo woko falɗa wayɗa sina saabu Allah ne ko gas way koore wan mi ronday ɗo ade mo hulata RCTA min ya iwɗo ko yimɓe ɗuuɗi on mi nunnomo woɓɓe yiyamida jal ɗo franchement gonti yande welti quoi tata ko yi o haaju fiƴƴe jam e sek waɗani billahi wonti n'attendez pas hen billahi par ce que andi sa mijitike wonti no andi kon ɗum honɗum fiƴƴi déjà ɗo en fof en ɗo andi ɗo ndu ala yoɓude ɓuyi ndu ala yoɓude vrai vrai kam fene gon ka fenande koliji ma ay kot koliji ma ɗin tam yaddane ɗi fof ɗum ɗon ko ɗuma noon ɗon ko kaduji à part no mawɗo ɗin ka ɗum ɗo ko kadu à part joni mawɗo sannara c'est pas ko ndu wawɗa ala waɗande o sina yoltano Allah ko non ko ndu wawɗa ala waɗande ɗum way kon waɗantama awa ko ɗum wawɗa waɗi c'est pas grave ko Allah walli en plus ko Allah walli en mawɗo c'est ça ma on to gaji waɗi effort mum ngoy ti joɗade ɗi piyarɗa ɗo ta c'est tout depuis mandi ko ɗo falla to ano ɗo kelimanjani si welti alhamdulillahi rabbil alamina e ko falano ko on heeɓi yimɓe ko Allah watta kon fof piiji ɗi satti kono ko ɓenta ko neni holi woɓi ɗo wiya mi suddoto andi ɗo ɗi suman dewgal amin min tafi dewgal probléme ɗo kaya non ko noon andi sa mimmini tun hunde ɓen e jaɓi ƴetti hoyi terto moƴƴata donc qu'est ce que je veux dire par là hunde nden fof ko jokkuɗa o ma ko fuɗɗiɗa o si hoyi tun marsoyi mawɗo andum ça ne va pas ɗum ko ma satta taw donc alhamdoulillahi rabbil alamina hande himo ɗo miɗo ɗo ko ɗum men faalami c'est de vivre ensemble et être heureux donc je pense bien konko min wonata ɗon heureux ko kanko e min jaɓata ɗum ɗo na goɗɗo go ka yaasi iwata ton e henoma ɗo henomo ɗo tout ce que je veux ko ɓeygu an hande avant tout e lema femme alamo min gundodo mamo mi fewjoda piiji ɗin ɓuuri mo kanko way hinomo ɗo somi waɗi goɗɗum ko walanakimo taw hollitoyga yaasi de yo noddan min o innana ɗum ɗo waɗi donc mi yiɗirani ko ni e ni mi faalira je vais essayer de changer avant tout c'est ma femme a faami min kadi kala ko bonni hara mi hollitoyal goɗɗo ko ka yaasi mi noddamo kanko min ha c'est ce que je veux min famodira menen ɗiɗo donc moƴƴay so tawilan e étaji go no tolla remonti kanko o jippo kankal simo remonti mi jippo andi mais awre ala nder ton e kadi mimi fenantama de ɓiɓengu machallah andi debbo moƴƴo nga yemo ɗum ganda fayda min depuis Allah wolidiri men ɗo quartier ɗo fayda min aɗi woni telema 10 ans 15 ans ni
parce que ne bi vrai mi andiri mi ngari ko gorgoto me nyami metti te ko dandi law fami ga situation jidi mais mi hande mi ral mo problème hande kam yal mo habidi mu billahi donc dum bay dilan ko do min kadi min inshallah jabi andus ko be gonu ka kuzi anga bantu ko weltala o kambura ni mi nena no marsata e sai mi gari ki mari amodi c'est parce que jikuma ko no modi jikuma ko évidemment donc mi fennali ma de min ta goddo parce que ta promis di goddo ngabata wondi galar wonde ko arabe donc Allah wadi mais elle a un domo munyi kam y a pas de souci donc c'est ça on gère et en cas de doit ma wala des cadeaux donc on rentre mi wala mamodi wala ma nyama na ba do wala mo original c'est bon ala ko yidi gerto no to o je beso di gerto wabe yamira jala besika fedi arabe anda ko jigongo Ça va, monte. Allah ya yeso. Ah, ne. Oui. Linda faida san va pa nani? Ne. Hakuna min joni faida wano arano. Wano arano. Kono mi yadi kema jubbe kono ande yang. Amba ma mi anda kono wawda an. Faida sahidi awai wa fetudo. Wallahi mi yidi mo hampe iti joni non kanka do change complètement kanko ba nene makuba nyande mi yayi non den to mi ya fendo mi yayi non to ande de ko men jangi de no wada piji gon ton mais hande o fiidum do no mi faalo ka hewta do sayno mi lawa wolde piji gon ton ma so wolinde jombi kala kol ko wono den to ma piji gon ton ko do non faalo ka hewtande ma ko lande o jombama bama ene andi jakala jour kanko bir makko ben wolde ko woni gonga linda o jombama na de jombi sama kala Mariam accium hakkunde ngi Allah linda jombama ni mi fenantama linda o jombama joni non mi wowlanteno sikkalan ko mi gagnoma he linda nene mum bembe hidano ma goy bembe hidano ma banda itirari bawa mabbe do hida dogada hocco cikko da famina ko yibbe ma aw min mi wowlantama fenande min ko mo mi kaaba kala ko mi wolam ma sida fala jogo jogitora ka jungo ma halay ko no woni est-ce que la femme linda ni dana ma mi do andi no me yewtana piji buyno ton wona lan ton halaji buy halay ko teddungale ma linda o jombama fi an kata yako mabbe don ma fottama ko da piji gon ton heba problème modi makko créana ma problème ma dum fami makko créana ma linda tawara dum souci ma kadi bama yalla la jaram nan merci beaucoup ah merci la bargor jombama de Kong Come in. Jaram dinen. Korita. Nalaga. Koriko jankadi do. Ngacha chedina Jeremia dina fa. Ifala landa kono wo kulinda jomba ko gonga. Linda jomba. Mi anda ko woni papa linda. Ma ko woni bandirawo. Tawte ko be men hollita ma sio jombe. Ka ko ma men hollita ma sio jombe. Awa teddungal ma o jombama. Si tay ko sabu dun don hatta o jodo to joni si tay woni ari anda dun do wada yo yiwa kade o gal makko warta hande kade warta andi bama linda jomba